Bissau ha e Senegal follow fof mi amako asma so ben ko jimmaami lamdaade ko hono woni inde maada hono biere da e min bi remi e mina jogi inde didi mina e Hammadi Mafe dem urami andire kono non inde dewrende ko cierno fay balde cierno fay balde cierno fay balde ande on to hono ire kaydi ko den non ginnire da ay ha ko den woni inde dewrende cierno fay balde ya e hono pale da mi noddirama Hammadu Mafe wala mi wi ama cierno fay balde Dom Nodram Hammadi Mafe sabu ko den ura andre de he aduna he Hammadi Mafe awa en kawri do Hammadi Mafe horo gode da mi ngoda mi ko kanjato comité rural dago en der lady Senegal Casamance comme sarnde di kanjato comité rural dago ok hono mi so mi fujumani han mi andi ko ambiru ko nammi e haale ko o mbiru ya ano jokki dum hono o mbiru ya fuddori mbiru ya ono fuddori ham ko idi fof tawon premier ko mi fi anno mi fi ana rewbe e ko muji rewbe ni ciukale pour dennaboji mbadi ni yam mi banga mbaggu mi fi ana rewbe mbada njima mi fi i woy don mo kum hole ko baguran ko mbaggu baggel to sokel banga no mi kum rewbe antum fi anno ha min tam fi anno antum fi anno ha e di tawrannobe mabbe ko rewbe rewbe rangara no njima ben di pobba di ngama ah o tuma ana ni mino fiya woni ko antan tollo eyi na eyi ngimmi mi don ko e Allah e bawde mudum de korooji am di cippiseno be mi iudani baba ko babiraabe ni tan ben di cippiseno be nabammi korooji am piannobe bawdi be no façon alpha et ni on di alpha on ko to on ami baba gor kono ko ba amiri ba mu on bangammi nabammi mi fi anu ya dumen e geewni hitay ko benula nabbe pi e sare wonde pour geew be nabammi mi fi ro dumen non on no jamaan ko be bujjanno kam be nabata ba am me babira am bo be jiami ha be bujjammi be nabba geewo saaki man hay der jemma be bakkanami welo be ngarsirami a piru mi non non den baggel to sokengel ha pi o mi kumbura ha der pirgol kumbura he minon watti joni mi fi anan biruji di cipira minon fi ben cipira ndere pi angol di biruji
ko don biruji di cippira mino fi anji mi ciugal di do ndari be ngari min pi anibe be ndari be ke ban be cippiri dum sar de wadi ko sinche mama wonto eh jimbata jalamber ko mira on kadi jodo ino do eh ok biruji di andu si biru je nino lawan watte no gew ha ok hender on ge on ko joddi on am mira ko do sinche mama wonto jimi don ciugal di do ndari gewo ko ru ko fi be ke ban be cippiri be ke ban be cippiri ha tay non ko be cipirse be buri be dawle wala ko mabbe on buri ben dawle ko dum hanno be cipire ko hanno be cipire ko kambe ko be suka be taabe ciuyta ngam gombe non be okay gombe don be cipirobe be ciuyta dum non min non mino fi anabe ha be da be cipira kambe be dalle no der naaro du fi dala mun ko ciukalo be ke ba be cipire ko ni non bi mi bay on jaman ko gawde nyappete no ha he geewni gawde nyappa do e ko kubbara haybe be ji ako bi mi boppi gammi on nangana mbaggu on nangani mi mbaggu njami njami ko boli mi do wutte o balli mi don tan njami jamo mi ciugal gore to gawde kubbara ha yibe ji a ta mi jami mbo hono mbo ciugoni apre ko ni non bo yesiri mbo igam mbo na afi anano mi nen do bi mbo haa a jabe an cippiri ha ni mbo o yo je a mi mi sipita api anono hangel angel borri da yo angel ayo a ha ñor mi kilo o cippir me ngel limmi dum laabi di ngel gidorno mi ngel kala lobi bay mi mi sibi ngi bo yaada on kala ari mi cippir limmi dum laabi di hawa ko ni no be bi ho na fi annon de ya ko fi annon ko ni duttani mi baggu ha duttani baggu no saaka ko ha be amen be ngarno be hirde be koori koori ko on sande kali dum ton joni woni ko sudere no ko joni ciuli ciuli ala ciuli ciuli ha joni ko sudde me ko ha o feñi joni ko korodi di ko bujjanno ma na ba ko woni joni kam dum kam bay joni run na yaama joni ana fi e woni joni ciude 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 ala ha he ya ha e der mu dum non be kohi be jottoyi ko be janti ton ho wonde ma hammadi hande sippira sippira ha ko non non ba ha ko non non bo fukku fukaro di don ko mo sippira ko pinka ndibi ko ha on sanni ba am nani dum ha on non astiko yahanno wuro astiko nani be leba dum on sa noddi wi munira am goddo e ko hira am goddo lamdi dum haa on sa mbo yerni haa ko ngarsumi ko ha e mbo halanimmi mbo noddi kam mbo mina asipira no bimi e mbo yimi awa bismillah don don joni apre en kalu ya ha bi mbo awa bismillah ko ni non taw non ko min giwta ko yanko mi jokkana no madala non tigi do min ciuro ko yanko mi jokkana no dala ha andullah he watte no yo awa ko jokkana ko min ciuro ko mi jokkana ha siringa be mi jokkana no dala ko min njili sarde balde tari ko nyande watte nayde min ko on dala sami borni mi yilo sare amin do ko njaha non tigi ha ko on dala mi yilo on non mi wona on non putti mi sipper sabu on yawo ha ko mi borno on yaade he biide ni min njaha he biidal on seki sede ko kalda do ko e do sare amen do kan samba ko sel e wodi kala sukambo amen nene makokoro amen woda kono ko ganga ka samas tamano woni ko baba o walonde genda o mayiko babaji mabbe di on tuman nene o horiro amen kono ray inin horaron nabori cukale de tayno makko bo jokkanano dada mbo nabori sede ko cifida do ko dum wadi mi siftori dum o mbo wi e Umaru Maya mino siftora on wattu tay mbo ibi kasamas mbo yaadi henene makko mbo nabori dala dum non sede wolde silinga be jawranno ni han wodi badantino badantino be dala joni non bab maada mbo nani fo dum a fukki di mbiru kon mbiru gorebe maada laabi nayi woni gorobe a heba di labuji didi mbo welti dum antuman mbo sonkani ma mbo sonkani ha do do tinni ho wolde mbo ni mfala yaari nanga dum ay ha okay ma fere nden nde Hammadu ma fere hono nde arde bay biida kam ko hono biireda Hammadi kono ko cerno fay bande cerno fay bande biireda eyi hoko addi Hammadi ma fere nde eyi Hammadi on ko mawdo goddo be jolfu be jeyannobe lawho meden ni he jurata kon be nena am yo ko jibinami ko hay on nyandini don arno
joy fogo yarno don yire ko leedi ko charondi yire hamadi saro ko awa ko ni on yo kan innino innire kan den inde no kono inde de horde ya cerno fay bande akare ginnirami on ya hoyno ha ko puddu mi sippiro kon bi mami do tay on jamaanu hamadi mafe ko jengina sippire ko mi cugay be garanno do amen gew ano yidno ha mi no yinno mi no yinno kala gew sabu be dom kala be jippino e koro galle cuudi koro jamen nyaloma mi jayi bidde mi ngarti mi no cugalon ko mi cippira do gorol do be mudda be dara do he ko yaare gew nyaloma o min cippira be bi ambo ayi hamadi ma fa yodo ko hamadi yihe mboy on sambo noddika kanko hamadi ma fa ta ko mi cugay mboy mi esko si afu sippiro ama hunde inde carcer ambi mbo si mi sippiro ama ko hamadi ma fa carcer non tiki ko ni mboy o awa si mo poyi si afu di sippiro ha no ha hamadi ma ya hoy non Allah way bawde mudum bo aroy gabon bo boy ga ha Allah wa hoddir no bi mami do ni puddu mi sippire ba makko puddu mi sippire ba makko ñe puddu mi de ben kalaani ho ko mafe kassere kono ko min koori ko on san ge wadu adula goddo de joni woni mi luboro goddo daala el ni mi ngembo be lambi kam apre mi be ko min ko hamadi mafe kassere ko ni hamadi mafe o ar e con io e no con tutte le varie giorni che ci torsa poi un momento lì con Cristiano con Cristiano Ronaldo con Messi aveva gasi aveva gasi e poi un deo con Allah addirmi con ogni anno di stesso e do cam yubbi ma no fevi e con non ti che giorni non perché do gonden do mi dand ko e der Spagna wonden e gonden e wadde de yewrere hono non garduda Europe ko sabu mbiruya o addima wala ko dabbu visaron garda hole ko lei o garduda firan himmere dabbi yaltande dabbere sukaya minani lamdangal lambi dami e bay mi sippirama hon ko cippirami ko e der mawbe am ciorsinomi sabu ko hamadi mafe ngacci mbo arso mbo tawti mi no sippire mi mbaddi gewdabo anani mbo ari mbo laari mino ama mi ami mi sugima mi yami okka mbo kale mbo jumbami an mbo jodi Allah yirma ya fombo mayi kono mbo to sara gonga mino ka sara fina ok mbo min chip de konti mi sipiro go yahoyi ha Allah hoddiri ko woni ko woni njami he moddube bam noddi kam on nyan di hala namni finalement ko mbo andoy ho jomi sipisani ko mbo noddi mi mbo imi ba arga ngarmi mbo imi mino ma hala na hunde wotel ko mi nyaago hamani a fuddi sippiro a fi anno mbimi be wodi ko nangata ni on non mi wawama wadande go mino wawi kono mi jafta sabu jamanu amen o jamanu mon ona hunde wotel kono mino ma waggino hunde wotel ko mi nyaagima a fuddi sippiro go nganda hombo woni an didi mi nyaagima teddina horema sabu si a teddini horema tan a wawa teddinde goɗɗo teddina horema teddina mawɓe maɓe go min andi an teddi minen kono ko min ɓeydanmani kala ɗo mawɗo woni mbo ganduɗa ko mawɗo tinno wakkilo teddinɗo mbi mbo awa bisimilla ko ɗum mbo wajinomi ko mbo andi joni mi sippirtani mi continani ok ni noon cippirami han wela jango metta noddumi nena am on ñambimi mbo premier am yaako le cierno jami cierno into gambi yireno jafara jami heddo makko kono ko temidere sefa jogi non nammi temidere sefa de mbimbo ko der han jogi ko non mi fuddi sipiro mi fala ka noru rodo ba sabu rowani puddumi kono do do won do pera yirde am de fi mi libi dum jo non mi laari si wona mi iwro Senegal mi ara Gambi walla mi iwa Senegal mi yaha frontiere Guinea Bissau mi heptabo ci pirmi normal yirde am de fi mi gari mboy immi bay ko ndungu arsani enen arumo en mi wadanam ngondo ya he ko badam mami kon non ko saku gesse jobata sina dum man wuluru sina dum man ngari mbew bimbo bisimilla mbo wadani min duttimi dum woni sare mawde di cheikh mam o no wiire jafara non duttimi non jami kala minene am e ba am be mbimi awa mbada minene am gesel gerse min wadani mo gesel gerse ha Allah wadi e ndugumi min duggi gesse min baccomi de han bammi saku gesse jeemi kemmi wulure nden tan wulure jogimi mino fokki riyagol ton mi yobo yambone hay mbudumi jogaka kawrume goddo
on imoro jaram bi momi ya gam boy imi hin detemi dera ba bien temi dera battumi ro jiba woni joni mi hebi wulure temi dera jottimi ko e kiki de jottimi mi yottira ya ba yamali je tamawdo imi rambo jali boy imi hammad bi ni boy imi si allah jabi si allah jabi bi mbo e mbo yo janta ko gardo ko no si allah jabi bi ni mbo yo atajakuru kanko mawdo ni boy jottimi ko ngaccumi amin kisti ko bimbo mi fonno ni burnude kon non bay boyi ha jawnde yoni mi fala diso do boy rami puddan yaadu gewon wulure kaduno ina mangari beba ina man saaku gesso wulure gaddu boy mi gasi ko ni non min puddo dir ko bo lorammi ko bo he ko bo totterammi ko ha gassumi gassumi amen woni lew lebbi han gewji di pudda hanti kan ko ni non inde de allah be allah wadir awa cipirami don non he dow wela metta wela metta ha wonoy ko allah hoddir ko woni e der mudum nyoddomi on nyambiruji yaho ya he 2001 2002 noddomi on nyambiruji allah yurmi ya fo min he mabo don mabo gine bisa o lengro manson mabo noddumi bo min he mabo he sega bimi min pimbiruji di non mi baffere min nangondira min jubbondira min bada association si min jahi lambu ha worano itte lambu o tan min mi yobe guluje sappo sabu o jamanu ra kalambirun jumbano do min jahi lambu a jumbama wulure mi jumbere guluje ta ha ndim be worano e ndaren din jumbere din ndaren association ha ngitten lambu yo guluje di mbade mi hekkes no woni biru gancho ha no woni ran biru problem goddo heba problem mu wallahi wala musiddo mu heba problem min badi dum non ma boyi o kany woda ka do der senegal ko yo guine woda kono han ko do der kolda presque buri a nangede idi ko guine bay guine senegal foko wundo ha boyi o bo waw ha wonde presida te be bi o ko il faut mi bada presida min pindiru min jodi boyi o hammadi dini min ko bimi biru kala non kalo wono hal ko wonto min hammadi no wadi presida bi ko buro mi mettude hakimu mi argol ko on faso ko dum lamdi da kam min goni non kam be jabi be bi o ala problem joni hammad no wadi persida kala ko lambu ya ha si min jumba ma min gittan min gitti keso min ga jumbari amka mi itta ko kontite me joy wulure mi an beddi ron wadi roke ko mi puddi fuddi jab yaye ndur lewru ma yan wobbe bi o ka en tawaka lomi on nyan ko mi wal wulude wulude bernde be bi o kala so no fecce ka en dum no firse mi be o bismil no dum be non kambe pitiri noddum be bimi be en bii no en nangondir gonen nen goro baro en puddi ma tan wobbe bii tawaka mi anda non ko min be ganyani ko kenami president ko gitten badde goddo president mi ande min fala afere no yaabo ha no yaso yeso eh be bii o ala bay tan joni tato en nawi bii tawa no sak burbe hewdo be bii no sak bii no sak aba inta woni joni ko on peccanni ka desi mo kala sokam min kenno kam min pecci saka hende no meddo jelo he boy no he mudum tay on kawrintini tay min kawrintini presko ko yarsa guluje ko manki gulu temdere ko sef ko seeda fo hankuno gulu temdere sef tay ko on biruji jelo tay ko windano he biruji he rawon yahi biruji sappo e joyi tay no ha hande tugale godde gimiri de mi anni dum en di ngara si bi o reñu go nyande yo ni wada reñu go on nyan ka e ngara ka en kala bindo hender mudum no wobbe bi o ka en tawaka min pecci kalis min pecci kala yo woni hirande dubi didi min lobi dum be ganda e der mu o aminira bo gondumi do kala mi dum ari allah wadi e 2000 ba ma tambi mi on argol law parce que on wattu hin yino mi aran ko mi woni mawdo do galle amen do e yakkim bi mi ra bo na to be gandara allah wadi on nata allah woni koddiro do ko am woni sara o hey edi ha ko nene am kala ko min tawurmi biddo ko non tigi rewbe tato min yirimmi min kala worbe tato di min yirimmi jom ara ha ya hakoyam goddo dawda ya hakoyam asiram may o da beeda do fikibani yaade koyam may allah wadi bo wati norimi ko min kala hono ire wurani okay nawla ni na bono jogi worbe bebe ke on san non de bay baami may bimbo bimi oyano ya mi mino sipire bimi oyano ara ha on non ari bay mi wadi ro do ko yottiga ko wadi affaire wobbe tamini yide hoko